Hooreejo CAF o Patrice MOTSEPE e ngal kucciniral makko e jandiyankoɓe o arti e toɓɓe kewɗi. O adi fof ko hollude weltare nde o heeɓi e nguɗo njillu ngo waɗi e nder leydi Senegal. O arti e jindiral makko e hooreejo Senegal Bassirou Diomaye FAYE mbo o wi o yewtidi e mum e toɓɓe baɗɗe fayida jowtiɗi e ɓamtare lata baloŋ e nder Afrique. O holli kadi weltare makko e njillu ngo waɗi to Goree to o wi Nelson Mandela e gurdam muɗum wagganinomo kala nde o ari Sénégal yo yillo o nokku payidinde. Nde tawno haala ɓe supporterɓe 17 Sénégal naaɓe loggiɓe Maroc ina woni goƴo mawko. Patrice MOTSEPE holli e ɓeni mbaɗa kadi bawal maɓɓe ngam ɓen ɓilto. O holli kadi darde mawni nde leyɗi ɗe ɗiɗi kani hen jogadi e to fannu diplomatie. Ko min haɓɓani Sadio Mané meede kanŋe tottimo e junggo makko desewal ngal haɓɓani Kalidou Koulibaly e fijoɓe Sénégal ɓe fof meedaji kanŋe rokkiɓe kaalisaji jaadoji hen ɗi fof e waadi noon sariya kadi ko sariya tan ete o wawa taɓade on sariya. Patrice MOTSEPE jofniri e hollude yiddi muɗum yiɗi kippuji ɗiɗi Afrique piji kawral timmode folletiri winderiyankore fiji baloŋ hono coupe du monde o pewaɗa mbo Mexique Canada kame dowlaji dendude Amérique juɓɓinta. Hooreejo CAF o ina fada e ñalande alkamesare hande nde to leydi Maroc.